Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moon weltare min dañi huccide e moon oɗo subaka alarba hannde ko wiron tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men diditaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof ha oɗo mboros wawa hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fof ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonne wonum gorko Amadou Moussa ne addande won ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi ɗum noon Amadou Moussa no mbaɗɗa e korka mawɗum ene wonda alhamdulillah mi salmitimama mi salminima e subaka he e ko duwiɗa ko en mbiya allahumma amina yo jaam duumo e nder windere nde duumo e Afrique duumo e Sénégal duumo e dendagal koɗorɗe ɗe Aissata kadi Allah hokka en jofnude lewru ndu tawi jofniɗen ko alhamdoulillahi rabbil alamina Allah ko ɗon profiten occasion mbiyen bandiraɓe ene wayno en duwima nde Allah hokkata en fuɗɗorade jaam hokkan kadi jofnirde alhamdoulillahi rabbil alamina Allah ko wona ɗum ko salmindeɓe calminaɗi tedduɗi ɗi ganduɗa ene gummo e ɓerɗe men fewde mabɓe kala subaka sababude pellital e coftal e bawal ngal ɓe jogui huccidde men ko wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salam wa rahmatullah ene wawi wiyede Amadou Moussa an kam min kam siri kam aɗa a hulani korka saabu an kam a fuɗɗima jaɓɓade guila korka arani ɗum noon ni heddi wajiɓe kamɓene beele ɓe ndewni ɗon koyɗe mabɓe walla ala ko ɓuuri tengtude mi haalanma korka ne famɗi sehilaɓe ene famɗi yiɗɓe aussi kono noon sosoɓe diadiaɓe Coulibaly naɓe dedeɓe ɓen ɗon kam kamɓe korka ɓe mbi koɓe jaɓɓotako ɓe dusata par ce que kamɓe ɓe keɓdan ɗon e korka kono noon korka hulɓinaki Aissata ha teggi noon e korka Dakar saabu eɗen gandi wulani no fewi hono no yogo e nokkuji ni ɗi mijoɗɗen hannde saabu eɗen gandi won nokkuji men ha tengsa e nder reedu Fouta hannde ko nguleyki mooki woni toon ɗum jeeyi sababu no eɗen mbi tan mbaɗandi ma arto hen e jamuji garoji wajaɗe ɓe ganduɗa ko sosoɓe yaroɓe tan deeɗi ha kewɓe donka ñamde ɗum noon kadi moƴƴani no fewi mbaɗandi ma aro hen e ko fayi arde kona ɗum Aissata ina jeeya ko ɓuuri tengtude e oɗo ñalawma hannde walla mbiyen ko ɗum fandal muudo saabu ne wayno ko titre uji ceertuɗi tawete e nder roɓino men jayndeji kono ko wona ɗum Aissata hannde o eɗen ciftoro ko hannde waɗi duuɓi nogas ko Tidiane Anne ruttino e joomum mo ganduɗa mo mbiyata ko Elimane Gamaji Sare Gamaji e Gama Dunde Maayo ko hannde waɗi duuɓi nogas ko hawruno e Ladial eɗen nelda duwawde ndangal ɓesgu leydi Sénégal e ɓesgu leydi Mauritanie kala gamde Allah ɓumnata ƴiye makko ya barkin nabi Mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam amin Amadou Moussa jeyde Le Soleil udditidaman ko noon tigui nden ɗon jeyde wi ko production nationale to banggue vaccin gam haɓade oɗon boros Covid 19 leydi men Sénégal oɗo saaha de heeɓima gam ha joni fewnude on ɗon vaccin e on tuma noon ɓe mbi ko mawɗo leydi Macky Sall toon to Bruxelles o heeɓi toon hono cifodiri ɗiɗi mantaniɗi eko yewti e fanno e on tuma noon professeur Souleymane Mboup e docteur Amadou Sall kañumen de kolliti wonde caggal nde ɗen cifodire mbaɗa ɗum ɗon ne wayno ma addan leydi men Sénégal yaarude yesso to banggue hono ko yewti e safar ɗin ko ngudi jajine tawe hello jeegom e nde jayde Le Soleil jayde quotidien le quotidien nden waɗi ko reportage toon to hôpital biteɗe hono Nina Ficha ene gasa tawi toon tawete koye diwan mo Kédougou e on tuma noon ɓe mbi tan ha joni ko ɗum koydol gontugol ha joni kuulol ɗum ɗon noon ko famminden on ɗon hôpital de mo ganduɗa darnoɗo koye saaha laamu Abdoulaye Wade ɗum ɗon de oɗo saaha mbo kalaten ɓe mbi ko hôpital gontuɗo hono poste de santé hay ɗum ni gueɗe ɗe ene wayno timmidani ɗin konguɗi jajine tawe hello ɗiɗi ha tati e nde jayde Le Quotidien jeyde La Squad nden ɗon ari ko yewti e dawrugol kono kadi e fannu goɗɗo ɓe gaari e local en janvier 2022 woni hitande faandi ɗum ɗon noon kadi ɓe garti e législative woni sumgoɓe ganduɗa ɗe kañumen goni ardotoɓe walla mbiyen hono joɗontoɓe e toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ɓe mbi de ɗino sumgoji kadi ne gasa mbaɗa e nden hitande 2022 e on tuma noon ɓe mbi oɗo saaha hande de ko opposition addi ko yewti ko e condition ngaji muɗum woni dalillaji walla ni e erali muɗum holtan ko yiɗi ɗumen tawe hello tati e nde jeyde Las Quotidien goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko ɓeeɗo waɗanoɓe radio woni police ittanoɓe e police e leydi men Sénégal ɗum wonno ko tawi ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi ɓe garti noon e ko yewti e on noon date mo ganduɗa ko nibbo wonande police leydi men Sénégal ɗin ko ngudi jajine tawe hello jeeɗiɗi nde jayde Las Quotidien jayde L'Observateur nden ari to banggue ñawoje ɗum koko yewti e lomto doyen des juges ɓe mbi tan
holko woni less e ko yewti ha joni e nden ɗon haare ngam lomtade mo ganduɗa ko kawro e leƴal ko ɓoyani ko hono Samba Sall gonnoɗo mawɗo ñawaɓe o ɓe garti noon e wiide oɗon poste mo ganduɗa ha ɗo ala ko wiyete ko hono intérimaire woni ala lomto mbaɗemo ɗon haade goɗɗo dañede ala kono kay ɓe garti e inde ɗe ganduɗa kay o saaha hannde inana cirkila manam inana coyne ina nane tigui e nder ɓoggi karalla kesse ɗe ngam lomtade on ɗon Samba Sall tawi de ɗum ɗon wayni ko e konguɗi maw leydi ndi ɓe kolliti wonde noon ko kanko maw leydi ndi ni mo wat ko yuti ko e conseil supérieur to banggue magistrature ɗum ɗon koko fayi ko e yontere fande noɓe mbiri ɗin konguɗi jajine tawe e hello ɗiɗi e nde jayde l'observateur caggal l'observateur ko vox populi nden ɗon ari koye bonande mantinide yiyade ɗeɗo balɗi toon to arène national ɓe kolliti wonde de on ɗon nokku mo ganduɗa ko bijou wonande lamba leydi sénégal ɓen ɗon amateur uji de kañumen keeli siège uji kono kadi bonni hen bonande bonde on tuma noon laamu ngu caggal nde ɗum ɗon waɗi metteɗe kala mawni ha ko ɗum jeeyi sababu noon Matar Ba jagoɗo tan mbiɗo gueɗe coftal balli holliti kañum de ɓe payi koye uddude on ɗon arène national saabu kay arène national mo ganduɗa mara ko capantati ɗiɗi milliards e copareji CFA bonande muɗum fini subaka goto bonne ɗum ɗon ɓe gona yaadoɓe hen hannde e yaadoɓe hen janggo ɗen mette noon niɓɓe ɗe Matar Ba ina tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde witende vox populi jayde stade uddeto damal kono noon tigui nden ɗon jayde hono kala subaka yoɗo subaka hannde kadi ɓe garti koye quart de finale retour Ligue des champions hakkude Liverpool e Real de Madrid Dortmund e Manchester City ɓe mbi noon ko ɗum suspense mo ganduɗa kay hannde ko mawɗo wonande yoga e club aji haysono tawi Zidane de holliti wonde maɓe kay mbat noɓe gowi wadde ni manam so wadde négocié ha mbaɗa qualifié kono ɗum yorgan club kañum de wi tan ko équipe muɗum o ina foti markude bituji jonɗi ngam wawde yewtude ko witegal dawal bitegal demi finale e on tuma ɓe garti ha joni qualification historique wonande Paris Saint-Germain laaɓi ɗiɗi deggodirɗi e kitali ɗiɗi koɓe jewte dawal bitegal demi finale kono kadi ɓe guitta ɗon ko Bayern Munich ɗum ko hanki toon to Parc des Princes e on tuma noon Neymar suti en ko guuɗi holliti wonde de ko équipe o woni Paris mawni e oɗo saaha hande o ene limte équipe aji mawɗi kono ɗum ɓe garti e match mantiniɗo mbo Idrissa Gana Gueye waɗi hanki e yesso ɓen ɗon bavarowaji ɗen ko guuɗi jajine tawe e hello jeegom ha jeenayyi e nde jayde stade quotidien ko ɗon uddiroɓe no men jayde jewɗo subaka hannde Aissata noon tigui Amadou ko ɗum uddata roɓindu jayndeli meɗen udditen eɓɓore wonde woni banggal yette fait divers no yewtere dañirta no ñalawma fof caggal somin totti won ko ɓuuri tengtude e jayndel ɗi ha paari ɗum noon Amadou Moussa hande noon gareten tan koye banggal politique mo agriculture walla mbiyen ndema hande tawde aduna o hande ko ɗon tolni saka noon e Sénégal koko tolni ɗo ganduɗa ete nani nodde ɗo e duuɓi nani ene wiye yo yimɓe dutto e consommé local ina ñama ko ganduɗa ko kañum remete ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon pour daña il faut ndema ka darane koyɗe noon mo ganduɗa konko woni monsieur le député questeur mo assemblée nationale Daouda Moussa Dia ɗeɗon koyɗe noon o yaɓɓi hen amo dari hen Amadou ha tiiɗi saabu yete o udditi ko ferme walla mbiyen guese mawɗe ganduɗa yete nani ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o waɗi hen fofo ko ganduɗa Amadou ina ñaame ko wayno tomate nan toon ko wayno kani salade nan toon kono kadi ko wayno o ñama ko e hoore muɗum kadi nan toon e goɗɗum Amadou Moussa matama aranen hen joni e ka ɗon ndema kono kadi koko ganduɗa ne waɗi fayida saabu aduna o tolni koɗo ganduɗa goto fo kala ko ñamete nder leydi muɗum koye ndiɗon leydi remete Amadou ngam leyɗele ɓamto Aissata ngam Sénégal ɓamto alay saago yimɓe dutto e ndema ɗum ɗon noon ene jeeya e eɓɓore mo leydi ndi ko mbiyata hono PSG vert woni tawi Sénégal ko ɓamti to banggue ndema ɗum ɗon noon woni ko hewɓe nooti ina hen no mbiɗa ni omo ganduɗa ko Daouda Moussa Dia kono kadi e mawni ko woni Harouna Moussa Dia baɗɗo junggo e jiifa yaltini copareji tolniɗe e 150 millions e copareji CFA wi wonde ɓaɗa woni Daouda ina yiiɗi ndema ina wawi ɗum waɗi ɗum e junggo muɗum e oɗo saaha guese ɗe tawi ɗo woɗɗani Dakar koye diwan Thiès guese ɗe ganduɗa ko 19 hectares sappo e jeenayyi hectares kono saaha ko hectare uji 5 fuɗɗi hen reeme taw ɗum ɗon noon ko ferme mo ganduɗa hewno yiyede ko toon to Espagne hewno yiyede ko toon to Italie hewno yiyede ko wayno leyɗele baɗe no Maroc d' ailleurs ni technicien ɗi koɓe ɓen noon koɓe Maroc naaɓi ɗum ɗon noon woni hande sa daari guese ɗe cikkata mataw ko Europe gonɗa saabu no ɗum fewnirani e ɗum gollirani foof inana ɗon ko hanki wonno jillu ngo janɗen toon jawɗen e makko kanko mo ganduɗa ko député toon to assemblée nationale woni Daouda Moussa Dia
ala no batten sona kettoɗen mbo kanko hono honorable Daouda Moussa Dia tawi o suuti konngudi caggal nde mbaɗɗen jillu ngun ɗon toon to banɗon guesa mi yinno calgal calmin bandiraɓe ko hollude ɗumen tan ɗo min goni ɗo henna ko e to wiyete ngesa seer noon ko ngesa huraba tawa hunde natta toon ñamon natta toon lekki wonki tonki kadi woni koye beelema muɗum ko sohli fof ne waɗane ɗum tagi noon lekki bewat ko mbawɗa remde boowal ko daña hen sa remi ga hen nder aɗa wawi dañde sappo muɗum donc ɗum tagi noon yiɗi hollirde yimɓeɓe min ndemi ɗo henna tomate rondo woni mo ganduɗa hoore maɗa oɗo ko tamateji men gadani ɗi ene woodi tomate kadi juɗɗo won juutat ene woodi kadi tomate on tokoson taw ko tokoson ni mbayi taw ko juɗɗi kadi ne woodi kadi taw tokosi kadi taw kadi ko ni mbayi ko ron donc ɗum ɗon foof ko variété tomate ɗi ne mbaɗi sukara ɗi ngala sukara donc ɗum ɗon foof ko jiiɗa fof ɗa wadde hen te résultat o ko mbawɗa dañde boowal ko sa waɗi ɗum ga hen ne wawi wonde sappo muɗum walla ko ɓuuri ɗum donc mbiɗa sikki so tawi yimɓe fof mbaɗi hono dani hankkadi banggue ndema en deglat probléme ñamdu ko wiyete ñamdu ɗum fof hankkadi gasat ngati ɓurtat en doole so ɓooyi moften so ɓooyi mbaɗen transformation mbatten hen conserve mbaɗen hen exportation donc ene wawi addude liggey kewɗo ɗo tan komin puɗɗi ko fay joni mataw ɓuuri 50 suka e debbo liggotoɗo ɗo ene woni hitande ko ɗo ene guuri ko ɗo gurni galleji muɗumen te so ɓooyi kadi ma ɓuur ɗon somin naate récolte eɗa wawi yedde ha temedere neɗɗo walla ɓuuri ɗon donc sen jeehi on banggue mbiɗa sikki ene heewi ko mbawɗen wadde ha liggey sukaɓe namteɗo walla liggey rewɓe namteɗo mbawi reglude nan ɗon Amadou Moussa en kettima ɗiɗo konngudi ganduɗa ko konngudi baddi fayida faade tan no guesa ba yaari kono kadi ko ganduɗa ko kañum remete toon saabu e haala makko a nani o wi tomate wona tomate façon goto tan remete toon kono ni heewi façon ji ganduɗa nana reme toon to ganduɗa woni oɗon ferme mawɗo kono oɗon ferme ha joni Amadou Moussa mataw goɗɗum nani hen ene waɗa mataw prévoir ndema liɗɗi e ko way noon te ɗum ɗon fof koko ganduɗa hande ina sohla te koko ganduɗa yimɓe leydi meɗen mbawi darade e ɗeɗon koyɗe gam dawa ndema yeeso kono kadi jaɓa mbadde hen investir no ɗeɗo koppareje jaltina pawa dow tabal ngal ha ko wayni uddita ɓiɓɓe leydi ndi jaaha liggoyo hen saabu oɗo saaha ko ɗum ɗon sohlama ɗum no woɗani ko ɓuuri hen ko wadde fayida ko matériel gonɗo tono kono kadi eko yewite kaɓirɗe mbaɗaɗe hen ɗe en kaali joni koppareje ɗe kono kadi ko ndema ganduɗa ka wona remde ceeɗu tan mi darto ha ndungu toɓa walla mi rema ndungu mi darto ha kadi dabbude silta ala ko hunde nde ganduɗa ko manam ko ɗum hunde koko jokki so tawi ɗum ɗo ittama tan goɗɗum ne watte toon programme uji kewɗi en mbaɗi hen saabu en kaali mbiɗen ko 19 hectares woni 19 hectares kono ko hectare uji 5 puɗɗi remede e oɗo saaha foof kadi aussi ndem ɗum nana jooɗi to banggue forage o asama o saaha omon waɗa fonctionné kono kadi to banggue ganduɗa ko woni bassin o ɗon woni wendu ɗum ɗon ko ɗum réserve en cas so tawi woodi caɗele keeɓa to banggue forage o tawi ne wayno ndema ka dartotako wadde eɗen paami ko ɗum darde mawde ko yooɗi hen ko kadi aussi ene wayno Aissata ko gollotoɓe hen ɓe o saaha mo kalten ko ɓatti mbiyen ko ɓuuri 50 neɗɗo ina toon gollo tawi ko rewɓe worɓe kono kadi so yeehi ha saaha conal ngal kadi aussi ɗum ɗon ene ɓeydo ene yaaha ha fodde temedere e neɗɗo fodɓe gollade toon wadde eɗen mbawi wiide ko ɗum gueɗɗiɗi banggue PSE banggue ko wiyete ha joni hono banggue plan Sénégal émergent to banggue vert woni ruttade en ndema ka nan ɗon kono kadi e wallude golle sukaɓe woni emploi des jeunes kalteɗo ɗo henno ko adanno sukaɓe firñitade ko foof nan ɗo donc eɗen mbawi wiide kanko aussi hono kanko Daouda Moussa Dia wondude Harouna Moussa Dia kamɓe kala eɓene daari fanno vraiment pour wallude leydi ndi e ɗen ɗon golle ɗe ganduɗa hande ko golle cohlaɗe no fewi noon tigui Amadou Moussa saabu hande yete wona ndema yettima ɗo ganduɗa wona wiyede tan ma toɓa hande ko jogui ko tubakoɓe ko ummotoɗon ne ara ga ko foof wona e toɓo yowti Amadou wadde noon leyɗele meɗen ɗeɗo ne mbawi yaɓɓude ɗeɗon koyɗe beele kala ko ganduɗa
ina ñaame tawa ko ɗo rema nder leydi meɗen Sénégal koye ɗin konngudi uddete Amadou Moussa so tawi ala ko juste ko haade men uddude tan wiide e yeeɓiyankoɓeɓe so Allah lamɗo jaaɓi ngol ɗon cimtol jaajgol woni on grand reportage mo jaanɗen toon maɗum yaltu ko ɓoyata koye nder ñalawma o so Allah jaaɓi saabu ɗum ɗo ko mennel tan ko konngudi tokosi kono kadi image uji jeeyaɗi en jii golle ɗe fof no jaari ni goɗɗum ɗum aysata ko kalten kono puɗɗiɗon nane mbiɗen hannde ko hannde waɗi duuɓi nogas ko Tidiane An yaltuno aduna mboɗo anndi ma édition spécial mbaɗe heen ha tengte yewtere ganduɗa ko laana yontaɓe kam Moussa Nia mon gandi ɓoyata émission o yalta kadi e on tuma bandiraɓe mbawa darde ko waddi ko ganduɗa ko ɓattinoɓe Tidiane An kono kadi ko andunoɓe Tidiane An beele kadi yimɓe ne ciftoro on mo ganduɗa ko gorko dariɗo hannde sa yi gueɗe kewɗe ina mbaɗe to banggue fulfulde to banggue pulare to banggue kaalirde kame wiyete télévision ina wayno ko kanko rewɗa ɗon mboɗo andi ma haalirde nde woni Pindi radio kono kadi Pindi TV ɓuuri hen artude ko yaaji e ko yewti oɗo ñalawma hannde mo gonɗen wiide yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal ma e julɓe kala noon tigui Amadou Moussa kala to ɗemgal fulfulde yetti hannde omo ƴeeya ɓe ganduɗa nawi ɗum toon saabu yiyete surtout e banggal média émission makko biyeteɗo mo fuɗɗoto andu sa andi anti Amadou Moussa ɗum ɗon foof nan ɗon ko ganduɗa yete eɗo nawi ɗemgal pular ɗo eɗo fawno ɗemgal pular ɗo eno ruttinirtuno ɓiɓɓe fulɓe yo duttitoye ɗemɗe mumen saabu neɗɗo ala ko ɓuuri ɗemgal muɗum ha koye ɗum ɗon joom makko jeymo Amadou Moussa komo ganduɗa ko daraninoɗo leñol Tidiane An Amadou Moussa yejjittake meɗata yejjitede e nder Sénégal sakka noon e leñol fulfulde ko noon tigui no mbiɗani ko noon so tawi en garti e tonggol aɗa andi o hawre ladial ko ñande 14 lewru avril 2001 hande waɗi duuɓi nogas en kaali kono sa daari darde makko nde foof ko gorko mo ganduɗa ponnoɗo gollade tawi no wuura hen hono hewɓe mbaɗata ni to banggue média kono noon kanko wi kanko fof hokkede on ɗon ko wiyete martaba o wawa ɗum kadi aussi hutorade ɗum tan o acca leñol ngol saabu leñol wona wutte saka mi welama mi ɓornima mi welama kadi mi ɓorti ala donc darde makko mantini no mbiɗen ni ene gasa ɗum ɗon heƴƴata eko yewti plateau hono Roɓindo Diagne kono ma arte ko ɓuuri yaajde e jewte paaɗe arde so Allah lamɗo jaaɓi no mbiɗen ni yewtere laana yontaɓe kam Moussa Nia inchallah maɓe paam maɓe ciftoro hol gonnoɗo hono Abou An walla mbiyen Tidiane An noon tigui koye ɗi konngudi uddeten Roɓindu Diaydeli meɗen ko tottude won aadi janggo so Allah lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗano e banggal caméra o ko Massou Sow alias Thiat son jiiɗe ɗiɗo robbuji jontade noon ko koye mawɗo création dañton ɗum numéro ko 77 550 37 59 Allah jarama on jarama